Suuratul Humaza, suurawol 104ɓol haa Qur'aanu. Aayaaje maagol jeenay. Innde maagol hoo'aama iɓgo e aaya arandeha. Ngol ɗo haltana nyo'oowo mooɓtoowo jawdi, e ɗo sifa yangada maako. Suuratul Humaza. Al-Humaza, nyo'oowo. Bee innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Bone woodani kala nyo'oowo ayboowo fuu. Oon mo mooɓti jawdi e o limlimni ndi. O ɗo yikka anndu jawdi maako duumni mo. Naa non fii, tabiti o bikiteteeɗo nder yeftooye. E ɗume anndini ma ɗume yeftooye? Yiite Allah huɓɓooye. Ngeen nge ɗo ɗellitoo dow ɓerɗe. Anndu kange nge ombotoonge dow maɓɓe. Nder daŋraŋge poɗindaaɗe. Ayiboowo, en français, diffamateur. Ayiboowo, in English, defamer. Yeftooye, puspusnooye. Ɗellito, jimmito, ombotoonge, omndooye. Daŋraŋge, en français, pilier. Daŋraŋge, in English, pillars. Poɗindaaɗe, portaaɗe.